Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV. Wonɓe e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi. En gari e yewtere men heerinde édition spéciale. E ko yowiti e ko joli e nder leydi men Sénégal ɗeɗo balɗe guila e banggue discours mawɗo leydi ndi. Ñande tati lewru ndu caggal muɗum e convocation bureau assemblée nationale ñande nayyi dimanche e altine aussi ɓe nodɗo o député ɗi nodda ko wiyete ko séance plénière ngam haalde e ko yewite dirtinde ɗin ɗon sumgoji présidentiel ɗum laatimi on ɗon jamma altini dirtinama tengti ɗin sumgoji jogori wadde ko ñande sappo e joyi lewru décembre e nde hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi saabi noon Piindi TV e dendagal dariɓe to banggue humpide ɗon ko yewti ko e dawrugol ngari yewtidde mon e oɗo édition spéciale woni nde yewtere heeride to banggue dawrugol to jungam nano woni ga ko Abou Samba Diop lelwal pinal mo ganduɗa wattake présenté e Piindi TV e nder leydi Sénégal eɗen gandi ko jeydiyanke ngana toon to haalirde guindenkore dowla RTS woni haalirde guindenkore leydi Sénégal RTS kono kadi ko baɗowo gueɗe payodinde to banggue analyste politique jewtanowo e fannuji kewɗi jungam ñamoga ko Elage Abbas Sarr on aussi on gandi ɗum on teski ɗum e jewte men ɓennoje ɗo e Piindi TV kamɓe jaadaten e oɗo édition spéciale ɓe eto yewtidde men laɓɓitinanden ko yewti ko e ko kewi ko to banggue dawrugol leydi Sénégal. Abou Samba Diop assalamu aleykum. Waaleykum salam Alhaji Amadou Moussa an mi salminima mi salmini Alhaji Abbas Sarr Abou Ba wondude Djibi Dieng woni caméra en ɓe salminde yeeɓiyankoɓe men ɓe sababu men saabi jonde men ɗo etade abbade bellemaji mabɓe hayso en mbawa en ɓwani ɓe gandal jaaden e mabɓe ko wona e dow muɗum ko saabu hande Allah ne hokki humpito ko jangi ko no heewi wona mbawka eɗen jangguinaɓe ala ko yewtude e mabɓe ɓe ganda ne ñaldana mbalde ɓe ne jewtude ɓe jindata ɓe jewtude hono nda ni henna jetti Dawdo Moussa Dia mo Allah hokki fartange gollaɗe ɗeɗo golle o yettama o jarnama assalamu aleykum wa rahmatullah. A jarama mawɗo Abou Samba Diop Elage Abbas Sarr assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatu Amadou Moussa Anne mi salmini mawɗo Abou Diop mo gandanɗa hoorema tabarakallah machallah kala ɗo tawɗama e plateau tan so tawi aɗa yiiɗi au moins dañde hay sok seeɗa gandal ma dañ donc enen beltanoma enen beltano technicien men mais également en jetti en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala te mbawi wonde nder dundu babaɗo mo enen ñaago Allah kadi subhanahu wa taala ndo rokkaren fartangi kala ko mbawɗen yewtude vraiment émission gote noɓe kala wawa famde ɗum kinol golle men ko toɓɓere wotere woni Sénégal naati e tarih sen belama mbiyen to banggue dawrugol ñande tati lewru nduɗo ene hawre aset ɓennuɗo ɗo o ɗo maw leydi ndi Macky Sall wadno discours huccinde ɓesguli leydi Sénégal ngam haalde e ko fayano ko woni sumgoji nogas joyi lewru février ɗum ɗon noon tarih on ɗon mbo kalten ko tarih mo ganduɗa ina foti haalede nde tawno dirtingol sumgoji leydi Sénégal so tawi meeɗino wonde ko lawol gotol e événement ji 62 sumgoji ponnode wadde 63 dirtina ngol waɗi lawol ɗimmol ko ɗin sumgoji présidentiel ene dirtine e nder leydi men Sénégal mo wi noon tarih walla gandi dawrugol alay saago namdo hen Abou Samba Diop mawɗo Abou Samba Diop holko dirtingol ɗiɗo sumgoji mbawi jangguindemo an en tant que dewdiɗo dawrugol leydi ndi. Amada jarama tumede ko moƴƴi no moƴƴi hayso jomum wawa ko haalte ko Allah hokku famede sono waɗi ganto ɓe jaafo mi arta kalnoma yeeto men kuccam mbimi wiyoɓe mbimi ne jiiɗi coftal ɓalle e dawrugol kono noon muñande ɗum nde weeɓani sippe goɓɓe en mbawa peeɗo wonɓe haqqille fof wonata jippiɗo jogui jaasi jinggoya banggue dawrugol ne kala ma haalani ɗum tan woda no yiiri Amadou Sénégal natte to banggue wayloji goo Sénégal ne warsatno hoore mum e duuɓi ɓennuɗi ndenno nde ɓeeto kuddetaji waɗa e aduna he taw ko Asie ɓurno hewde Afrique rewi hen leyɗele Afrique kewɗe ɗe Sénégal ne bakkatno gueɗal gotal wonde meeɗa wadde kuddeta meeɗa wadde tentative de kuddeta gartum mbimi wadde ko Mamadou Dia wanno ko Sénégal yeddi hoore mum saabu Senghor jaggirno Mamadou Dia ko wiide ko bannoje ne wadde kuddeta wadde ko tentative hade Sénégal noon yiɗano boowal muɗum ngal waɗe tentative de kuddeta walla kuddeta ina faano ɗum wadde yo jaaɓ yedda hoore mum wiya Mamadou Dia wadde wona kuddeta wanno ko minen toñomo jakki mo coki mum complot wonno so tawi ɗum ala ɓe jaaɓa tentative kuddeta no wonno
ɓilal gongal ngal koko kalten ɗo joni ko so tawi Sénégal ina joguino bakkogol wiide to banggue dargo ko potago en mbiyani potago ngu iwi kono sonko o heewi nder e caggal leydi ko waɗa ko wonde wona to banggue potago hayso en mbiyani sen ƴeewi jaydeji mawɗi ɗi caggal leydi dowlaji Amérique dowlaji France dowlaji Italie dowlaji hayɓe nanta Faris waylo walle baɗɗo o dilliniɓe no feewi daja no moƴƴi kono darajide no moƴƴi Amadou haali 63 fay joni caggal événement 62 fay 63 assemblée jiɓinoma ha udda yaltina yimɓe Mamadou Dia ngari coki jaltini yimɓe Senghor ɓe jagga coka colonel Jean Alfred Diallo ne ko nandi hen o wattina wotoya galle Lamine Gueye haɓe dañi motion de censure kono assemblée no udda oɗo assemblée yonta mum o uddaka to banggue damal hoto yimɓe naat kono ko jole makko ko meeɗani jolde e suudu sarɗi leydi Sénégal ko saabi ko noon mo kala yiyande muɗum sababude wonde mawɗo leydi ndi ina wawi o ɓeta politique ko ɓeetu on wawi ɓedde omo yiɗi ko faate ɓeetu sondage kanko mawɗo leydi ndi renseignement ji gardamo mbiyama ha mo cuɓiɗa o ende cuɓiɗa nde e holɗo ɗo faya ɗo na wawi waɗa caɗele taw on jawtoyta mi haalɗo émission Amadou Koutiam mbimi mawɗo leydi ndi mo jogui hakke so andimo suuɓi o ɓe donki nandirde o andi o jogani yahoyde ma janmo fato galle ba makko o hono PDS nde kala nde ɓooyi ko gila nde o suuɓi tan Amadou Ba nde ko analyse wonno musidɗo goto ne heeɗimi miɗa haalde inde o waɗi commentaire wiide Abou Diop o haali ɗum ɗo wona domaine ma accu gacce yimɓeɓe ndenda naggam e naggam denko mbaɗani mbattani wayni mi rewi hami andi hol kanko mais mi yiɗa hokkudemo fayida ha yettoɓe fof ganda holi kanko kono ko mbinomi kono wawi taw yettima to banggue ɓeetu mawɗo leydi ne jogui hakke so ɓeeti o tawi neɗɗo makko mo gembi o goo caɗele hakkude mabɓe ɓe nandani ɓe pamodani yaltuɓe mbi ɓe jaadani hen deƴƴuɓe jaadani hen ene deƴƴi yaltinoɓe kalten en mballa yimɓe woɓɓe yoɓe jan so faami ɗum o andi ɗum hankanti ko wiyete ko so neɗɗo fiyama hello haqqille ne wawi jiiɓade o ƴeewa holno heɓitorto ɗum no wawi ha joni amnade ha ɗum saabo noon wadde hen ɓiile walla dañi hen peeje no wawi waɗirde kono kam to banggue wonde sababude ñawoɓe ɗiɗo cour constitutionnel tuumama to banggue buuña hawniri ko gueɗal gotal so tawi wiyama ɓe tuumama ɓe mbaɗama buuña ɓe mbiyama kadi totti kalis o ko Amadou Ba Amadou Ba ko candidat mabɓe dibsaji mabɓe kadi duttima mbi yo ɓen ñaawe yo laɓɓin yo laaɓ holno ɗum wayata wawno kay ko laamu e yimɓe mum e neɗɗo muɗum fof mo waɗi makakede banggue e gueɗal keddigal ngal ko hewani yede Sénégal hewno ko serendiɓe opposition wiya fewnitaki yo dirtine eyyi kono laamu hewani ko wi o dirtine ɗum kadi waɗi ko yiyande wonde joni noon sen garte ɗum événement 62 yettaki toon foof kono sen jii 93 sen jii wonko ɓurno ɗum laabi sappo yettaki ɗo nde maître Kéba Mbaye woni président jogui ɗum ɗo wiya ko ñaaw waɗe koye muɗum payi ɓesgu mum wi ɗum hoto ñaaw par ce que Abdoulaye Wade sa ñaawi ɗum to lendo ko Abdou Diouf musiba garde fof koye ɓesgu ma yantoyte ɗum ko conséquence uji en jii ɗum woppi haɗani jokkede maître Sey Babacar Sey nde lomti jagga wande ɓurno muuse haɗani ɗum noon waɗa heddo noon hunde fof e saamuɗum so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fof e saamum mbir fof e lewal mum jontaɗo fof e mbako mum ardi ha ɗo joni kala ko wawno wonde hen ko ɓuuri hewde yimɓe he haqqillaji men jaari ko nimsa mawɗo leydi ndi beele nimsani ko wino watta 3e mandat beele nimsani ko waɗi Amadou Ba ko walla beele yahani ha yi andi ko soyni ko so yeehi nder ko jogo dañi caɗele waɗi cokki goɗɗi ƴewni yaltiri hen kono ko wawi wonde foof so tawi e sumgol lelgol assemblée o ko yimɓe yeewi e yimɓe wallu ko kañum gonno e wallodirde woni yimɓe Pastef e yimɓe PDS gonno e wallodirde ngoɗo joni bawɗi mbaglitima ko yimɓe PDS e yimɓe APR gonno e wallodirde ɗo kadi haqqille ne wiya holko saabi ngal ɗo ɓattodere e oɗo maaka e gueɗal keddigal ngal so tawi hande laamu ina huuli opposant do kamɓe ko Karim Wade ko saabu Karim Wade o wiyede yo laɓɓitine walla ko poɗɗo jeeyede hen yimɓe laamu kewano wadde ɗum yo won kewno ko ƴewde noon uddude jomum wasa jeeyede e nder hen nden noon laamu ko cokki moni kala ne yiiɗi suddude goɗɗo o ko wawi wonde foof hande o
coowo heewi sen kadi Mamadou Iba Kane ko haali ko en nani yimɓe Amadou Ba en nani ko kaali en kadi woɓɓe ko kaali heddi koko waɗano ko waɗi coow o waɗi fitinaji ɗi mbaɗi haaji ɗi mbaɗi so tawi añanowo ko yo acce waɗoya caɗele kam puɗɗima c'est ça Elhadj Abbas en tant qu'analyste aussi ɓattiɗo laamu ngu ko noon noddirtumami Abbas ko ɓattiɗo laamu Abbas ko ɓattiɗo laamu ngu ko holno jangguirta oɗo wadde ko ɓattiɗo laamu e ɓattaki woni bisnaɗo hande ɗum ko haala ɓatti an hoore ɓatti laamu ngu mais kanko kam ko kanko ɓuuri ɓattade donc Abbas ko holno jangguirɗa oɗo rapport woni dirtingol ɗi sumgoji présidentiel ponnoɗo wadde ñande 20 lewru février surtout ko ñande jamma jogorno fuɗɗade on ɗon campagne ko ñande mum ñalawma mawlidi ndi waɗi discours dirtini ɗum mbeɗa aɗa fanno ɗum bon wona hunde fadanode tawi ko haala Allah haalata wona hunde vraiment fadanode kono ko bel sa teyani sa ɓurante tan ɗum yende en wawi tan ƴetta feluru mawdu pawa ɗum e dow hoore leydi kono sa yurnitima ha nder a ƴeewi ha nder en wawi kadi ndeeƴa seeɗa caggal nde jurnirtoɗa ko holko jiiɗa e oɗo rapport eyyi aɗa andi caggal majjum jiimi hen ko so tawi a ƴeewi rapport o min jaggimi hen ko ɗum kaldigal juutgal par ce que aɗa andi de wonɓe dillani ha hande wonɓe nanani wonɓe nanani en kaal ko wayno comme par exemple Idriss Seck annanani ɗumen haalte opposant ko wayno comme par exemple en fait woɓɓe nan ɗo ha heewɓe ɓe ganduɗa hoorema en jeeyano hen fonnoɓe tan vraiment ndu waɗi nde kañumen fof pilñito ha hande nana ɗumen en mbiyi min ernam en jaggui est ce que wona par ce que keɓe haalduɓe sa ƴeewi comme par exemple Pastef naɓe aussi dillahi mi yani dillare mabɓe par ce que kamɓenne aussi hanki noɓe dilliranno ni e noɓe pilnirtono ni ha muusa ha aduna ha wuuro ngo fof jiiɓo hay goto nanani holko ɓittiɓe holko jaggiɓe beele wona kam fof keɓe yewtidɓe ɓe nandiri wonde ɗum ɗo ko yaako ɗo fewani yen puus ɗum seeɗa ƴeewen jottoɗen jewtiden ha yimɓe fof pewnito après mbawen yaade min ko ɗum ɗon haqqille to banggue histoire ñande 3 lewru juillet hitande 2023 maw leydi ndi Macky Sall waɗino discours à la nation jamma mo wiyatno o wonta candidat e sumgoji paaɗi woni 2024 on ɗon jamma elle o naati e tarih saabu wiyama kanko jogori wonde président gadiɗo juɓɓinowo sumgoji tawi o tawtortaki beele on ɗon discours ha yetti discours ñande 3 lewru février nduɗo nde waɗi discours o caggal muɗum est ce que quota mawl leydi ndi c'est à dire beele to banggue démocratie mawl leydi ndi yaɓɓani démocratie yaɓɓiri ɗum paɗe e yiyande ma bon ala no wata kono jaggen kam leydi Sénégal hande ene wone kaya mbeya mo gandanɗa hoorema o kanko hoorejo leydi ndi par ce que o haalino ɗum hay discours aji makko walla e discours aji ɗi ganduɗa hoorema waɗanno ɗum o mbiya won o yiiɗa woppude leydi ndi e dow caɗele o yiiɗi woppude kalnomo woppa leydi ndi yata woppu ɗum ko laaɓi ceer ko gandanɗa hoorema ko e ko wiyete ko diran manam ko Allah hokkimo ko fartan omo ardi leydi ndi o oppa ɗum son feliti woppa ɗum o woppa ɗum e juuɗe laaɓe min noon mbeɗa jaggi ha preuve du contraire omo hedde konngol makko ɗum ɗon heddo noon peut être haysono tawi o yeehi au delà de lewru avril déjà kam mbaɗande ko jam aɗa andi déjà ɗon so tawi comme par exemple 2 avril o kanko mi jaggani so tawi peut être bon wawi yewtude 2 avril o pour kanko mbeɗa jaggi pour min mbeɗa jaggi e ɓernam en wawi 2 avril so yoni en wawi bon o hokka ɗum hoorejo o hokka hoore assemblée nationale ko ɗum jaggimi ko ɗum annonce mawɗo eyyi mi anda noon beele est ce que ɗum ɗon no jogori wonde walla jogorani wonde kadi yoggani ɗum hay goto mais ko mbimi mbeɗa miiji ene wawi wonde o waɗa noon ka an ka ɓattiɗo laamu ngu ne wawi sa haali taw Abou Samba Diop caggal hande nde député ɗi jooɗi toon to assemblée nationale député ji en tout cas jaaɗɗo e nden ɗon toɓɓere woni ɓen ɓe PDS ɓe kalda e ɓen ɓe coalition Benno Bokk Yakar woɗɓe yo dirtina ha ñande 15 lewru décembre holko jogori wonde battani leydi Sénégal caggal ndi wiya so woni ñande 2 lewru avril ko nden mandat maw leydi ndi foti gasde kono waɗama prolongé ɓeydama ha ñande 15 lewru décembre holko woni battani leydi Sénégal to banggue faggudu battani muɗum to banggue koddigo hakkude yimɓe battani muɗum aussi surtout to banggue démocratie
a jarama Amadou min mboɗo heewide sahaa kala nde namdal addi ko fate sariya mi wona sariyanke to banggue wona sariyanke mi teskoto hen seeɗa tan banggue tawi ho ɓuran mi rewidade seeɗa ko meeɗa wadde so waɗima andu yimɓe kala nde wiya ladial mawɗo leydi ko ɗo haɗata goɗɗo no lomtomo yonti goɗɗo o lomtakimo e kala sihono lomtakimo so tawi wona hunde yande ko ina mantina haqqillaji ma jiiɓe haqqillaji heddo noon mawɗo leydi Sénégal to banggue kuule kañum woni mawɗo justice kañum woni mawɗo armée ɗon ko ballal jomum noddude ɓe kañum nomo woni yimɓe walla haalde woni yimɓe donc kamɓe gandi ko wota ko kuule gotaɗe ɗe beele ɗum no wawi lomtinde caggal nde o gayni nde ha gasi ha laaɓi o wawa jokkandemo ha wotoye ko heddi so tawi wonano ɗum kuule Sénégal to banggue laamu ko mawɗo suudu sarɗiji woto Allah wat so tawi won joljole baɗɗe ɓurtude no jogui ɗo lomto kanko président national hoto Allah wat so mawɗo leydi sellani ha muusa on tolno omo lomto hoto Allah wat won ɗanle walla hawde ladial yafuɗon walla goɗɗum omo lomto ɗum ko joom sahen ɓe gandi ɗum kono tan Amadou min somi wurtima caggal seeɗa ko kalla joni ko yewtere men radio mannuɗen ɗo ñande o jogo wadde nde kanko mo leydi ndi mbimi min e hooram ɓandam mi tinani beele ma élection wat ɗum firti ko ɓooyi heblanede saabu hay goto men wawa wiide walla heewani mbiyo biltoŋaji nawama mairie ji mumen Fouta nawama Tamba nawama Kédougou Ankara nawama ɓe jeehi heewani wadde fadde ko adinde mawɗo no haala omo andunode ɗo saɗande wodande ko heddi noon laamu no jogui ɓile mum ɓilingal ɗo ɓilal ha wawi wadde ko waɗanno ko opposition salima GIGN addama jaltiri ɗumen mbaɗi jende ɗe keewi haalaɗi keewi so tawi ko waɗa ko to banggue sariya o wawi ƴettandemo nde o foti gaynude nde o haljiti laawol wi o jokku ha nde wiyande ɗum ko laawol wi noon so tawi koɓe mbaɗi ko sellanani wawde jokkude ɗum yiyande Sénégal ko huttade caggal to banggue démocratie e kadi mboɗo heewi wiide yimɓe mbiya président Macky Sall kanko jogo yuɓɓinde tawa o tawetake so tawi ko ɗo e Sénégal mais Afrique wona kanko e Afrique banggue naw idaki ɗum wadde par ce que Amadou to yiɗi ɗum wadde laami hitande lebbi jeegom tottitino wino nde hakkude Cewle Konaté e Alpha Oumar Konaré itti totti jomum laamu yaha koyɗe yaade yimɓe mboɗo yiɗanno Macky Sall ngal teddugal emmo e wonde Mouhamadou Youssouf aussi toon to Niger ko Mouhamadou Youssouf caggal nde ɗum ko conférence nationale nde waɗi nde conférence nationale semaine de la Beule François Mitterrand wi mawɓe leyɗele wonta wallumo mo wona démocratie heewɓe mbaɗi ɗum hayso ɓendani kono ɓeɗo kam mbaɗi ko saaha tan nde ƴetti laamu mbimami woni hen lebbinagam o somi gaynima tottita no mbino ni mbaɗiri noon daari tottita ñande hen jaada yimɓe kooti ko heddi ngal ɗo baɗal ngal lutti Sénégal to banggue caggal to banggue démocratie ɗe gon kalten wonande wittoɓe banggue histoire e wintoɓe heddo noon beele ko gonga godaɗo won gonga godateɗo musto yimɓe mo yimɓe jiiɗa walla beele ko maka tan lelnaɗo ha yawte kono kam awude Sénégal to banggue dawgol natti webde ñawde sababude wonko naati hen e peccetti naaɗi hen ɗi meeɓani safude kaɗo haala addi ɗum ko alhaali binationaux ji woni wiiteɓe eɗen jogui jibinande manam nationalité leyɗele goɗɗe woni Karim Wade on ɗon ha irti kan haala ceerno Alassane Sall conseil constitutionnel yoyti dow ɗum on puɗɗinoma haalde hen joni joni Rose Wardini ɗo kalten ɗo nana e juuɗe dadiɓe nanani déjà e kaso onne aussi ene jeeya e tumaɓe ko way noon ene jeeya ko mawɗo leydi ndi dallinnori ñande discours makko o wonde crise hakkude les institutions woni caɗele lombo hakkude assemblée eɓe ganduɗa kañumen goni conseil constitutionnel ɗum noon so woode leydi ko ɗum mala figga o dalloniri wonde so tawi yahama ha élection ngaji ɗi jettoyama ñande nogas yo lewru février so tawi ɓen ɗon dutti ɓen tumaɓe dokki résultat tumɓe ɓe jaɓata no wayi waade foof ɗum saabi noon o waɗi o moññi kuulal ngal ganduɗa ngal ko ngal kuulal saabino o noddi on ɗon corps électoral e lewru novembre donc ngal kuural moññama noon alay saago processus o daror so processus darima noon ina wayno ko huccana ko daror ɗum woni addingol ɗo distingol beele on crise des institutions mbowi an aɗa yiiɗum walla déjà ko haali ko aɗa tawta ko haali ko beela yiiɗum déjà on ɗon crise institutionnelle bon crise institutionnelle o ko enen foof jiidi ɗum
parce que comme par exemple hande so tawi wiyama e wonde conseil constitutionnel won e mabɓe tuumaɓe wonde koko mbuña wona so tawi comme par exemple assemblée nationale wi ena taƴa commission pour ene wawi ene yaha ne waɗoy enquête ene ƴeewa beela ɓeeɗo ko wiya ko ene mbuña ene woodi déjà crise nan ɗon hakkude mabɓe ɗiɗi luuri nan ɗon te forani wonde ɗon par ce que waɗi forani wonde ɗon ko kamɓe ɗiɗi goni institution ɗi gandanɗa hoore ma ɗi kala kene yawte kuuli meɗen ko toon heewi yawtude donc so tawi waɗi ɗon ɗon luuri bon pour min ɓe jaggi e haqqillam en foti wawde wonde so tawi ko ɗum woodi so tawi ko ɗum woodi ko holno kandirten so tawi enquête waɗaka te tumaɓe jehina ha mbaɗi ko wiyete ko plainte contre x aɗa ɓen tumaɓe no mbaɗde plainte contre x so tawi plainte o arno rek en wawi taw ko fanno ko to assemblée en wawno taw ko commission iwata no kuulal ngal wiire eyyi donc ɓayde commission so mbaɗino ɗum ɗo iwata te kamɓe ɓe jiɗi labde so tawi kay ko wiya ko gonga kamɓen eɓe jiɗi labde par ce que vraiment tumede hunde wiyede e wonde ko onon goni ñawoɓe amen tigui rigui so tawi jangge jaam élection ngaji ene gooda ko onon dokkata résultat ji onon mbaɗa proclamé mbiyon kaari ko an gagni yimɓe foof keddo hen jaaɓa ɗum ɗon te ɗum ɗon gonga so tawi onon joni tumam wonde e wonde kon tottaɓe kene hakko par ce que en nani chiffre jaltude wono yiɓe ko 3 milliards entre 2 et 3 milliards so tawi wiyama kamɓe tumaɓe ɗum ɗon min kam jakimi hen seeɗa gueɗe ɗiɗi gueɗel gandel ngel woni keɓe jeeɗi ɗum so tawi ko ɗiɗo tan guitta hen kañumen tuuma ɗum en ñawe haqqilla mum so Allah e beele président o ko kañum o walla ko woɓɓe tan eyyi ko woɓɓe tan ɗon e ken nan ɗon en tout cas inde Cheikh Tidiane Coulibaly ne yaha en artu ene wonde Cheikh Ndiaye ɓeyɗiɗo ɓuuri hen wawde artude ko heddi ko kaw Abou Samba Diop beele tuuma muye hakkude opposition fewde conseil constitutionnel beele ko ɗum gulet e nder leydi Sénégal aɗa andi opposition so liɓama ne wula tan hakat tan saabu ɓuraɗo doole ko kañum tan hakata ko mbaɗɗa ɗum fof ko yaw neɗɗo so wonno tonto tan mbaɗɗa fof ko yaw ɗum heewani wodde ha yettowol nokku ha yetti ɗo yetti ɗo yetti ɗo heewani ɗo yettade sinno ko kamɓe opposition o wawi jaɓe hen fof ko woyto min gujjama min piyama kono ko hawni hen ko joɗaniɓe laamu so wiyama ko neɗɗo laamu yeeni ɗumen ne haɗa e opposition e yimɓe mumen kañal ñaawi duttima kamɓe koye mumen ɗon haqqille jaɓata ɗon e gueɗal keddigal ngal to banggue joom passeport uji en ɗiɗi ɓe jaftaɗami Amadou adami yettade banggue nationalité o eyyi laamu ko Allah hokki ɗum doole wona ngu Sénégal ngu tan kala nde weela fiide neɗɗo e moggue ɗe jogui ne wawi ɗum fewde hono mabɓe mo ala ɗum hande o mi haali ñande hen ñande émission men mbiɓe kala mabɓe debbo woni hande reedu kuppat biye o yajibinoyo Amérique ko yiloyto toon nationalité kuppat biye yo josu jibinoyo France ko yiloyto toon nationalité beele o ɓe yi ko mo wi o jibina toon o janggo sohlata adde leydi ndi yiɗa laamade ɗo ko pittiri Abdoulaye Wade wanno garti jani ɗo ha joni Abdoulaye Wade ko joom pitti ko joom gasde dollundu wonko woni président Macky Sall noon nan ɗeɓa yettade woni Macky Sall ko almudo makko omo towañi o wi ko apprenti makko nde donnata oto Dakar Thiaro nde kañum yomnotono ala peeje ɗe jogui sa peeje makko donc ɗeɗo ɓiile ko peeje ɗe Abdoulaye Wade wanno ka boloka en vice président en naggam o moggede ne reewe so président Macky Sall wawi toon ɓaggoyade ko heddi namdal ko wonnata jeesa men sinno hande mawɗo leydi ndi o ɓetananoma ɓeɗoɓe ɓe mbi kono hawoɓe premier tour so oɗo coow waɗi beele ma jiranmo fursi ko waɗi ko ɗon ko namdal en fait ko namdal mais ko yettan dokkumi ni ara hen tan aɗen ko ɗum namdal ngal namdiɗa c'est à dire que beela so tawi comme par exemple hande ɓe janam Amadou Ba ma yawtu ɓe kawa premier tour to ala caɗele beele ɗum ma jiranɓe ittude haalaji goɗɗi ko hawno saabu haalɗuno yettoɗo eyyi bon en foti wawde en wawi to ma jaran c'est-à-dire en wawi to ma jaram c'est-à-dire pourquoi ma jaram woni comme par exemple président de la république kanko hande ko kanko jibini kanko rendi waɗi men enen fof kanko woni e dow meɗen kanko woni garant de la constitution donc pour min nde jaggi so tawi kay kanko haalata ko kankone ko gongue makko a faami en foti o ƴeewa so tawi comme par exemple hande ɗum ɗo ko yalti ko pour min par ce que aɗa nani wimame wonde min ayno kulal ngal par ce que en mbaɗi ɗo émission wimame wonde report metta wonde mais le report ndo haalde mi jottima minni ɓulnimi mbimi mais holko saabi président de la république omo jooɗo ha oɗo saaha
afami adam yimbe odo judo jibo parce que mi jodim kin tolay hedde à peu près 5 à 10 minutes me ronki andude min holko ngolmi do mais tiagam ngadi mi ressaisir je me suis dit pas de concours garant de cette constitution là en wel taw ko tawon ko yi ka abu ko wi ko tawi yan non e makko aussi ngay taw wala en tout cas ko ay won fa parce que ko jimbi di hen setan hada marde namdal gongal ko hunde ganda vraiment crise 1988 ha sabi année blanche der leydi Sénégal ko Abdou Diouf wonnodo te élection ngaji mbadi on sa kaw bari hen joni 93 ko démission ko meurtre woni warango mo ganda kam woni cuko horejo conseil constitutionnel te ha joni gasani anda ko hol baddo wiyama wadama cassé sans suite fof nando te dum addana ka sungoji dirtinede kono ha hande de wiyaka e wonde ko conseil constitutionnel ko buña donc wadde ne warde nde ɓuri saborde buña ko musid buña an ko ɓeɗo ndi wargo ɓeɗo dokkat résultat so wiyama kañum non jeddi meeɗo dawde tan hakkude opposition e conseil constitutionnel par ce que kamɓe ɓe jiiri ko lamɗo leydi ndi kañum suuɓi wonɓe toon ɓe waɗata ɓen mbaɗata koko yiɗi donc jeddi ko bami hayɗo hay so hay sungoji ɗi so mbaɗi ñande 15 lewru décembre ɗum wonno wayata so tawi wona opposition fooli koko yeddata toujours ɗum kam ɗin jeddi jaltata ɗo mais jokka namdal tan kaw Samba Diop waktuji meɗen ko seeɗa keddi édition spécial o ko namdade hande hakke ɗemɗe kewɗe jalti won waɗɓe démission ko wayno Abdoulatif Coulibaly en kam wonno secrétaire gouvernement o haali ko saabi waɗi démissionné wonde ko jaɓani rapport o Eva Maricol Seck kañum ne waɗi aussi démissionné comme ministre d'état woɓɓe aussi nana kala Youssou Ndour en ne kala désaccord mumen e ko nandi hen ɓadiɓe ɓe ganduɗa kam woni Amadou Ba mbi ko Macky Sall waɗi sacrifié Amadou Ba beele oɗo cormami curtumami jibinoyta ha janggo waylude on candidat mbaɗaɗo désigné to banggue Benno Bokk Yakar ndemɓe ɓeɗo dañde caɗele ɓeɗo dañde caɗele sa jappili jaygue ha jappi sa ñifani a wiya jappilto wongue ne wawi wasa heɓtade doole ngeega so tawi mi wujji miijo ma yoore par ce que haalino ɗo a haaltiɗo en wonde famille libéral ne wawi yiitodirde ɓesgol libéral beele Karim Wade jora wonode candidat Macky Sall ñande foof ko hen gonmi mbimi nafanno goho e on émission ko hade ɓe mbi weeli metti mawɗo len ndi mo suuɓi fof ɓe jaadi hen otoɓe ƴeewa Abbas otoɓe ƴeewa Samba otoɓe ƴeewa Demba mo suuɓi fof ɓe ndew hen kala mo waɗi yoɓe jaggu hen ha tiiɗa haɓe keɓa leydi ndi ɓe kala opposition aɓe leydi ndi ɓe kapta e koye maɓɓe taw koye maɓɓe janggo ɗum ɓuri to banggue politique wiide ɓe kawa ceerta e koye maɓɓe laamu filti hen to yaha e opposition nden kala koɓe gayno Amadou Ba maɓe dañ ɗum ha heewa juuɗe maɓɓe ha ɓurtoɓe doole ɗum fonnande ko wawi wonde foof kala e maɓɓe mo wawa habtade opposition jeeɗo Sénégal o ɓe ponno ko jabde ɓe ndenda ɓe jogo miijo kamɓe jiidi ndendi jaadanno yo mbat fet tan goto maɓɓe yo heɓ kala e maɓɓe kawɗo so laamu sona laamu gouvernement kesodanete assemblée fusete goɗɗum watta e cokki goɗɗi nan toon mais so tawi ɓe belsinima ha laaɓi ari ha ɗo so weliɓe so mettiɓe ko fadno ko foof ko yaltini Ali Nguyen ko yaltini Boun Abdallah Dionne en yaltini Mamboy Diaw en hay say ko maka hakkude maɓɓe ne beele ko cokki beele ɓen garta e maɓɓe ne heddiɓe jaɓani yaade ɗo so mawɗe ndi felliti suuɓima neɗɗo ɓe jaade muɗum haɓe kolli ɗum ɓe fuɗɗima yaade eɓe mi jogui no ɓe mbaɗiri taw wona no huttade wiide eɓe kaɓa e muɗum walla bonnude walla wadde e goɗɗum so ari Mamadou Ibrahima Kane ko haali nane ko haali ko dow konngol Amadou Ba nde o namna koye dow ɗum haali kanko o yaadani e ɗum donc ɗo joni yaltinoɓe jalti so ɗum ɗo waɗi kadi ɓeɗo jalti beele ɓe taw famɗo sembe e janggo holno ɓe cuɓorto goɗɗo ma mbawi dañde kamɓe fof ɓe ndendoya hen beele soɓe cuɓima goɗɗo janggo yimɓe Amadou Ba ɓe ma jaam ndewoya hen kañenne e kaɗo haala Elage Abbas tan pour dirten ɗon eɗen keddora namdal gotal fewde mawɗo Abou Samba Diop ɗum ɗo ko fuɗɗi ko yiyeede beele mawɗo leydi ndi nimsani e sumgo Amadou Ba non nimsa ala hen par ce que ƴeew Amadou Ba en jeeya e so nimsa won en watta signé ɗum o leeli signinde de mais hayso leeli signinde ƴeew Amadou contre signature o leeli de est ce que aussi ɗum ɗo min nani mi haali mi est ce que wona arrange hunde ngal horma en arrange kamɓe fof kamɓe pouvoir et opposition mais ƴeew haali ngo jaadinen haala anini o haali o wi so tawi so tawi o yewrude Macky non joni jiɗide ka waɗi ko on haalani
Mamboy Diaw haalen Mambay Niang haalen kamɓe dendagal Boun Abdallah Dionne haalen hein y compris Idriss Seck Abdoulaye Daouda Diallo déjà kañumen en jeeya e parce que o disnimo ɗumen en tant que président conseil économique social et environnemental ɗo waɗande ɗum ɗo o ummiki no ñalawma ummotode Italie o ari nde o noddimoɓe kamɓe nayi fof ɓe o jooɗe maɓɓe o noddi président conseil économique social ɓe man ko ɓattiɗo laamu ngu o noddi o noddi o yidino ko Amadou Ba wona ɓallade ko yiide tan quoi Amadou Ba noddi Amadou Ba eyyi noon mbim o noddi Amadou Ba o noddi hooreɓe institution ngaji fof o noddi Amna Mbengue Ndiaye o noddi Moustapha o noddi kamko o noddi aussi conseil constitutionnel o noddi conseil constitutionnel voilà o joddi mabɓe ɓe jewtidi joni noon nden yewtere wona ɗon tan hay est ce que heddiɓeɓe kadi ɗumen ko haalde banggue opposition eyyi beela heddiɓe kadi ɗumen ko haalde beel kañumen aussi kaldat bon en tout cas ko ganden ko eɗen gandi kam on certaine candidat ji fonnoɓe wadde battre campagne ngala e noddaɓe ɗum jibini kaɗo haala déjà caɗele ɓennuɗo ko ɓoyani ko garaten koye ɗen caɗele ha joni Walf TV en beltota ko en tant que jayndiyankoɓe yiide jayde udda licence muɗum ne hepta eɗen vraiment gonde mabɓe on ɗon banggue saabu so jayde uddama eɗen gandi ko woni hen kone heewi to banggue démocratie kono kadi golloɓe hen ɓe on ɗon chômage technique eɗen gandi ko oɗo alarba hande ɓen ɗon puɗɗoto hofde juuɗe manam wasa liggade ko ɗum caɗele saabu licence o ittama e télévision coupama e TNT e toon to canal e ko nandi hen kono noon wona toon kalten koye Cheikh Niass mo ganduɗa ko ɓi Sidy Lamine Niass wonko waɗi ñande mawlidi ndi waɗi discours muɗum nde o sehi carte makko d'identité e plateau télévision holno jiirɗa ɗum ko Abou Samba Diop Amadou min ko ñu wonno jaaba ko usta ko majam jaaba so abbasali ko sama do hamguno feek bismillah ay ado seddo to bangi yinode nde sen namni mo koye men Amadou Ba ndi yindirande hoppo élection wi ko yaadani joni amna bangi jaabi ko goddo jaabi Abdoulaye Daouda Diallo jaabi ɗo ko unutu beele mawɗo ɓeti ɓeɗo jaabuño fof ɓe mbi yo hoppo o yo ya e jaada hen e holko ɓe jogui tan ɗum caggal muɗum ɗo ko namdal wadde toɗɗa ɗo so wi ala ene jogui on nden yiyande oɗo wi kañum mawlidnomimo yo accu foti ko kamɓe ɓe jooɗo hakkude mabɓe ɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗata had ɗum yaltude ɓe ganda kanko woni dow mum ɗum fuɗɗi iɗimi feeje guila e ɗowoɓe campagne mabɓe o doggol jantogol adanngol caggal ngol joɗigol ngol arti hen ko holno tan ko wasa famudede nde yo Allah hokken famodiral somi artama ko mbiɗa ko Amadou to banggue Walf sa haali Mohamed de Cheikh Niass a wuttima e bamakko koye laamuji a tal koko ɓooyi ko haare ɓoyde bamakko e Senghor bamakko e Abdou Diouf hay ko ni tan wayi ko heddi noon hay Abdoulaye ko heddi wonko Moussa Bocar Thiam haali hoto yimɓe ƴeew ko waɗa ko yo ƴeew télé mo ganduɗa ñande foof ina yaltina fitinaji cabotoɗi ha ɓesnuji kaɓe ha ƴiƴam rufa ɗo ina ƴeewtade jaabinoma namdal nde Sidy Lamine yeehi wi waɗama ni fof jaaha télé muɗum yo coppu yo pi Senghor wino ni Wuldada wino ni fulɓe ko nangamo hoorde nan guine yo taƴe non Sékou Touré wi Senghor yo wugo henduɗo e Sénégal Wuldada yo taƴe koyɗe ɗe sababu ko musiba leydi donc télé kaalo kan haala min mi yarta e muɗum sen garti ñande wonde wona par ce que komi pullo ma en gandu koko wanno joolaɓe ina kaɓo koto jolfuɓe jaa toon to Casamance o koko kamɓe guiɗi toonji joolaɓe wiide wandu ɓalew ummata ko Casamance Ibou Diallo ina jaa e MFDC wonde wawa wonde gouverneur ɗon ɗo banggue Saint-Louis ɗo donc télé jaltinowo ɗum sabu wona ko neɗɗo andi foof lawɗina gonɗina foof yodawa haala kaalowo ene jogui hakke haalde kono ne jogui hakke ɗo foti haadde kaalowo ne jogui hakke haalde ɗo kuulal hokkuma haal a soketake ko gonga ma gonɗa kono ne wima ya ɓetɗo musiba o haaɗoyta beele Walfadjri yafuɗanmi inde nde téléji mbaɗe noon ina ɓetaɗo musiba o haaɗoyta kaaloji haalaji mbaɗe noon jinnomi ko mema geste mo waɗi o mamere geste den ko hojomaji ɗiɗi ma taw ko jetti hen guide non beele ko geste o taƴi beele ko geste d'identité o saabi télé o udda walla ko bonande nde ko udde licence o ko bonandeji kaalaɗi hen jaltinoji fitinaji ina dufa ƴiƴam ɗi ganduɗa neɗɗo wawa ɗum falade enen ko ɗo télé gonɗen
sa wi soppu sa wi fi sa wi mbaɗe andal musibo haaloyta neɗɗo ne jooɗo joni duuɓi sappo yoya ɗum taw ko bamum jiɗa yoptoyo to banggue noon jooɗade to banggue carte mum d'identité min mi yaadani ɗum ko saabi sa felti jooɗade ceeɗa carte ma d'identité mbiɗa natti wonde sénégal naajo aɗa ñaago to oɗo yo waɗane kayitaji goɗɗi accu ha keeɓa kayitaji leydi gonɗi mbaɗa noon jalta jaaha mais so tawi télé o keɓirɗa ɗum ko kayitaji leydi ndi licence o ko kayitaji leydi ndi ko carte ma d'identité keɓirɗa sa jooɗima seeki a natti wonde ɗum wona neɗɗo sa yanki mais ko ɗum firtata ɗum min mi yadani ɗum mi wiya noon ko koye fenande o woni walla koye gongol mbimi ko min moɗo jogui no captoyimi ko wona ɗum kono a jarama mawɗo Abou Samba Diop ko ɓeydata hen e on ɗon geste Cheikh Niass non min ko geste mbomi yonnani hay seconde goto par ce que carte d'identité aussi way kono drapeau leydi carte d'identité national way kono drapeau leydi way kono ƴetta ko drapeau ma duppani sa ƴetti drapeau a duppi an a holli a famdini leydi ndi sa huccite télévision a ƴetti carte d'identité ma a taƴi a wi aɗa ñaago apatrie woni neɗɗo mo ala to jeeya ala kay ɗum wi kanko yahat o ñaago procureur yo windammo ɗerwol manam kanko apatrie o ittanamo nationalité makko o natti wonde nationalité par ce que o yi koyni welani bon on mbawno wadde manifesté façon goɗɗo taw wona oɗo quand même huccide sénégal naɓe foof ƴetta carte d'identité kadi ko an woni mawɗo min kam jaggimi wona o haɗani tan yewade wona ɗum ɗo mais o yewi sénégal foof min e hooram ɗum yewimi par ce que min mbeɗa faarniro carte d'identité wadde jayi haqqille mawima Allah jarama on jarama mawɗo Abou Samba Diop wondude Abba Sarr on jarama édition men spécial ko ɗo haaɗi yewtere men heeride ko yewti e gonka leydi ndi hono ɗe jewte ma garat e kala e saaha so tawi woodi ko joli etade fammindirde walla etade famodirde walla famminde on so tawi on jiiɗi e on ɗon tuma mbawen hen yewtude saabu ko hakkillaji jumtuɗi goni ɗo humpiteɓe aussi gonka leydi ndi to banggue dawrugol ayda men moɗon ko saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi jokke ɗoftade e hormade programme Piindi TV yon gone jaam